بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عندنا دروس اللغة العربية، عندنا درس سابو يجينا يبري باو جيز دي سيئة لتوكي تكاد إن شاء الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسere sappo e jeenabre darsere man ɗo ɗum ngewta hakkunde almudir be mudarris. Darsere man ɗo ɓurna fu nde wolwana kuje ɗuɗɗe masin, nder majum jam'ul kalimat malli bo limgal ko nandi be majum. wiyata kam taliban jadidan fi faslika ya sheikh, wato mudir directeur on ɗo ƴama jangiɗowo maako, wiyata ɗum kam taliban jadidan, fukaraɓe hesɓe noy kam ɗo wato ɗo ƴamol ha limgal on. fi faslika ya sheikh, wato ha class maɗa oɗo ƴama mo kadi. fihi asharatu tullabin jududin, to wodi fukaraɓe sappo hesɓe kamɓe woni ha faslu mako. asharatu tullabin jududin, fukaraɓe hesɓe sappo. min aina hum min aina hum, wato kamɓe ɗo ɓe toyi en, daga toyi ɓe ƴummi. en lori fono ƴami akulluhum min baladin wahid, ɓe fuu maɓɓe ɗo daga wuro woto ɓe ƴummina. la, mudarris ko jabata mo, hum min biladin mukhtalifa, kamɓe ɗo ɓe ɗon ha nder gure feere feere, to gure feere feere mukhtalifatin. ayi biladin ɗo ɗum jam'u ɗo to o gayru aqil, wato na ɗum himɓe. nden bo jam'u wari do taksir, masalan yani khabar mako malli sifa mako warete ɗum mufrad muannas. ayi biladin mukhtalifatin, mukhtalifa ɗum mufrad muannas, nden wato ɗum sifa bo bilad ɗo. bilad ɗum gure, mukhtalifatin luruɗe feere feere on mana man ɗo. minhum, ɗon nder maɓɓe thalathatu tullabin minal philippine, fukaraɓe tato daga lesdi philippine. wa arba'atu tullabin minal yaban, fukaraɓe nayo bo daga japon. wa talibani min as-sin, fukaraɓe ɗiɗo bo daga leddi sin. wa talibun wahidun min malaysia, fukarajo goto bo leddi malaysia. mudir wiyata mo fayni o afi faslika tullabun min amrika, ha nder class maɗo wodi ɓikkoy daga lesdi amerique na. o wiyata na'am, fihi sab'atu tullabin min amrika, to ɗo mari fukaraɓe jeeɗiɗo daga lesdi amerique. ahum jududun, mudirgo ɗo ƴama mo fayin ɓe hesɓe na. la, hum udama, wato kamɓe man ɗo ɓe hiɓɓe, ɓe faɓɓuɓe, ɓe hiɓɓe na ɓe hesɓe. udama ɗo jam'u on, mufrad mako qadimun, min jangi ɗum de ɗuɗɗum. to udama man banni on warita jam'u mako man banni warirta. kam taliban fihi min Europa, fukaraɓe noy amari daga Europe. fihi khamsatu tullabin min Ingilterra, fukaraɓe joma daga Angleterre. wa thamaniyatu tullabin min Almania, fukaraɓe jeetato bo daga lesdi Alemay. wa sittatu tullabin min Faransa, fukaraɓe jeego bo daga leddi Faransa. wa tis'atu tullabin min al Yunan, fukaraɓe jeenayo bo daga Grèce, leddi ndi beta Grèce, kam beta Yunan. so wiyata mo shukran ya sheikh, wato o yettimo kadi. tamrin ɗo je
lamba gotirete ikra waktu ko tefrete be tamino a janga nden a winda to salasatu tullabin arba'atu tullabin khamsatu tullabin sittatu tullabin sab'atu tullabin ثمانية طلاب تسعة طلاب عشرة طلاب حدد limgal ma ɗum salasa arba'a khamsa ɗo limgal tullab ɗo bo ɓe wiya ɗum ma'dud ɗo ma adad ɗo bo ma'dud adad ma ayi salasa ɗo ma'dud bo tullab ɗo wato limgal ma kaza hunde limetede man bo ɗum kaza haɗo ɗo a ƙa'ida lunga arabiya tullab ɗo nayi ɗum talib nde ɗum talib ɗo wato ɗum muzakkar wato ɗum masculine limgal mako wato limgal ɗo wonan kay maran wato muannas maran sifa ta'anis ha arabiya wato alara ma'dud hunde limetende man ɗo nde muzakkar na muannas to nde muzakkar ma limgal ka sai a waɗa alama ta'anis ha muɗum to daga tati ha yahugo wato hande sappo ko en tammi ɓeddugo ɗo limgal luttuɗi bo nden bo to daga tati man ha sappo ɗo hunde limetende man ɗo wariran dow jam'u masalan a wiyata ko salasatu talibin idan a wiya salasatu tullabin ayi tullab wari dow jam'u ɗo ka banni ha sappo pat banni o wiyata iqra waktub haɗo fu ɗum jangugo man fahin indi khamsatu kutubin wa thalathatu aklamin indi miɗon mari khamsatu kutubin wato miɗon mari defte 5 be big bo miɗon mari tati bindirɗi tati khalidun lahu 6 abna'i khalid ɗon mari ɓikkoy 6 kam akhan laka ya amina wiyama amina ɗon mari deriraɓe 9 li 4 ikhwatin miɗon mari deriraɓe 4 fil usbu'i 7 ayyamin ha asawere ɗon mari nyalde 7 kam riyalan indaka al'ana ya ammar wato riyal 9 amari jotta ɗo ammar indi al'ana 8 riyalatin miɗon mari riyalji 9 في هذا الحي 9 بيوت جديدة ها كارتيدو حي نتي جيناي واتو لاتيده كسي كلمة بيوت دو نالاري دum jamu man mufrad mako baytun jamu mako buyut amma jadida man do hosai jamu ko wadi ngam buyut do dum jamu ghairu aqil na dum himbe to nde ɗum mawsuf sifa mako wari dow mufrad muannas li hadhihi sayyaratu 4 abwabin mota ngaɗo nga ɗo mari dammuɗe 4 4 abwabin abwab ɗo jam'u babun wato babun gotel abwab bo jam'u majum kam thamanu hadha alkitab wato deftere nde ɗo noy dalamare ثمنه 9 ريالات ونصف wato riyal 7 be reta saman majum prix majum on saman ɗo في هذا الفصل 10 طلاب قدامى و4 طلاب جدد ha class wangaɗo fukaraɓe hiɓɓe 10 hesɓe bo 9 kam qamisan indaka ya ibrahim aɗon mari togginoy indi 4 qumsanin wato qumsan a wiyata qumsan ɗo jamu qamis indi riyalani wa 5 urushin wato miɗo mari riyalji 2 urush bo to urush ɗo cewɗe wa hadhihi alhafilatu 10 rukabin في هذه الحافلة 10 ركاب wato hafila ɗo en mbiya bis ɗo ɗum mari wa'oɓe wato
inde ɗo sappo yimɓe je wa'inga sappo. haɗo bo wiyata ajib anil asilati l atiya mustamilan al adad al madhkur bayna al qawsaini. ajib ajaba a ƴami garanɗi ɗo a hutindira bo limgal ngal woni baynal qawsaini wato entre parenthèse. kam taliban indaka indi salasatu tullabin. ayi fukaraɓe noyi amari o wiɗum mari fukaraɓe tato. kam kitaban kadi defte noyi amari indi salasatu kutubin defte tati mi mari. kam akhan laka ya hamid ɗo bo kana an jabata a mari haaje. kam akhan laka ya hamid deyiraɓe noyi amari hamid go foti jaba weyo li salasatu ikhwatin miɗo mari deyiraɓe tato. kam amman laka ya layla wappiraɓe noyi amari layla o foti weyo li ammani miɗo mari bappiraɓe ɗiɗo. ammani en jangino to goɗɗo yiɗi waɗugo musanna wato hunde fu ɗiɗi ɗo ɓedda alif be nun hara gare man ko ma ya be nun. kam ibnan laka ya sheikh ɓiɓɓe noyi a mari masalan li sab'atu abna'in min mari ɓikkoye jeeɗiɗo. kam su'alan yaminoyi kam su'alan fi hadha ad-darsi to yaminoyi woni ha darsere ɗo masalan wiya fihi arba'atu as'ilatin yaminoyi. kam rakiban fil hafilati wato passager noyi woni ha nder bus ɗo masalan wiya fiha khamsatu rukabin wato passager joyi woni ha nder bus man. kam riyalan fi jaybika riyal noyi woni ha jiba ma. fi jaybi mallima fi jaybi manni a wiya fi jaybi arba'atu riyalin riyal jenayi. kam thamanu hadha alkitab thamanuhu 9 riyalin wato saman mare noyi wato primare noyi wiya primare man ɗo riyal jenayi. uktub windu al a'dad limgal min 3 ila 10 daga 3 ha yahugo 10 waj'al kullan min al kalimati al atiya ma'dudan laha. kalimaji a subtatan daga 3 ha yahugo 10 amma a waɗa kalimaji ɗo ɗon hunde nde limete man. kalimaji ɗo kitabun qalamun tajirun ɗo kay mon hunde ko limete. to kitabun ɗo masala foti hausa salasa man a wiya salasatu kutubin arba'atu qalamin khamsatu tujjarin ay 6 rajulin 7 tullabin 6 rijalin mi ɗigo 7 tullabin 8 riyalin 9 qurushin 10 ikhwatin 3 abna. don kalimaji na waɗa bannin kadi tamrin man ɗum limgal on a hosata place a moƴƴitina kadi ndani ɓe waɗi ka limgal daga 3 a yahugo 10 kam. yeeso bo tan mi jangingo no a hutinirta limgal to ɓuri 10 ha yahugo 100 ɗo bo ɗo mari régle gotel haɗɗo ka régle man ɗo limgal to ngal waɗi ngal 3 ha yahugo 10 ɗo aran kam a laara hunde limetende man ɗo kam nde muzakkar na muannas. to muzakkar si a waɗa alamatu ta'anis ha limgal do nga waɗa limgal man ɗo mara tasakiri ara gare muɗum. nden hunde limetende man bo a waɗa ɗum jam'u a masa mo bo gal less bana wi salasatu kutubin a waɗa mo jam'u a masa mo bo gal less limgal man to diga 3 ha yahugo 10 ni on qa'ida man. al kalimatul jadida kalimaji kesi
asaman ɗo prix nisfu reta. Arriyal wato riyal ɗo bo nandi ɗum riyal je wato ceede, jamu majum riyalat. Alhafila ɗo bis, jamu mako hafilat. As-su'al ƴamol, jamu mako as'ila. Albalad wato wuro, jamu mako bilad. Oroba faransa mukhtalifa ɗo wato ɗum fere fere. Al-yawmu wato hande nyalawmare hande, jamu mako ayyam nyalɗe. Al-qirshu aw al-qurshu, jamu mako al-qurush. Rakibun wato ba'ido, jamu mako rukab. Qadimun jamu mako qudama. Al-jaybu jamu mako juyub, jaybu ɗo wato jiba. Almaniya wato leddi Aleman. Al-Yunan leddi Yunan ɗo ɗum Greece. Malaysia ɗo bo leddi Malaysia. Tayyib haɗo en tammi haɗugo kadi inchallah en tokkitan to Allah mum be darsere no gasre inchallah. Assalamu alaikum.